Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wondaɓe e jeygol Pulaku TV, mi silminake ɗo moɗon mi hofni on kala gonɗon nder duniyaru fu. Ɗum sakirawo moɗon Adamu Haruna. Hande min gaddani en tindinore deydey ko larani WhatsApp ma bo hala yarugo connexion be hala espace. Ɗuɗɓe nder moɗon yake fere a tawan a jogi téléphone maɗa a dulla ɗum ɗume hebbinanma espace téléphone. To a waɗi ɓe gerbonoyima hunde fere ko ha téléchargeande ko nandi be majum a tawa ɓe kolluma espace téléphone maɗa heewi a dulla ɗum ɗume hebbinantama deydey espace téléphone maɗa. Ɓurna fo yake fere a tawan ɗum deydey message ji ko larani e WhatsApp ɓe gerɓoy ko photoji ko vidéo ji ɗuɗɓe nder meɗen to ummake wilugo ɗiɗo sai nasta gal WhatsApp tan wila ɗum ɗon tan mo to wili ɗum ɗon ɗum maɓɓitanay ɗum deydey espace téléphone bo ɗum maɓɓititta. To min tan mi tindingo en lawol ngol a tokkata yiya ɗum isinɗi e groupe ji ma ɓuri hebbinangoma espace kam ko ɗum moyo on ɓuri hebbinangoma espace e lawol ngol tokkata jambila ɗum heɓa ɗum ɗustanma jotta kam ɗum libranma espace deydey je stockage téléphone maɗa. Dalila majum min biya cuwa min gaddane en tindinore may e non de ko larani connexion yake fere a tawan a waɗi connexion jotta a tawa connexion maɗa timmi a anda no waɗi connexion maɗa ɗo timmata kam to yake fere a tawan ɗon groupe ji je ɓe gerɓata kujeji e ko nandi be majum to min tindinayte lawol ngol tokkata isin groupe ji ma ɗo to a wala haje ɓe gerɓa kuje ma ɗo ɗe gaɗa ko télécharge go ɓe hoore maje a waɗan a darna ɗe kala ko ɓe gerɓoy fu deydey ko larani audio ko vidéo ko photo ɗum télécharge ta ko sey to an ɓe hoore maɗa a wari a télécharge ɗum ɓe hoore maɗa to aɗa ɗum télécharge ni ɗum télécharge ta ko ɗuɗɓe nder meɗen yake fere a tawan a shiɗum to ɗum jippake ni ɗum télécharge ke yake fere a tawan ɗum hebbinanima espace ha téléphone maɗa e nden ɗum ya jotta kam ɗum wara ɗum yaranima connexion yake fere a tawa ɗum vidéo ji deydey ɗi laftare ko photo ji ɗi laftare ɗi amarata no haje ɗi jippo e téléphone maɗa. Dalila majum to a mari haje larugo vidéo man ɗo giya ɗon ka salorto watanmi hakkilo vidéo may ɗo diga arande ha ragare ɓe hakkilo heɓa pama deydey watanmi waɗirego ngam may ɗo hedde ko naste nder vidéo may ɗo miɗo toro ɓen ɓe yejjiti ɓe abonayi ma bo to hande on arande maɗa wargo ha jeygol Pulaku TV habdu laru seragal jungo maɗa nyamo a laran bindi boɗeji ɓe ɗo vindi abonné ma bo subscribe to téléphone ma ɓe anglais woni a habda a abona a maɓɓita cloche de notification kongel fere banta lenguru a mema dow magel kon gartan han kon taton se mema gel magel dow ɗo on hokkatama kala nde min gerɓi vidéo fu ngol diwatama to min gerɓi vidéo ni ɓe gerɓoni notification ɓe kolluma jeygol Pulaku TV yerɓi vidéo kesol a nasta en ya dara yake fere ɗuɓe nder moɗon ɗo ƴamamin mi mari haje deydey vidéo kaza ko application kaza bo a anda min artino min gaɗi ɗum ha chaîne amin je YouTube jeygol Pulaku TV ngam may to a aboni ni wala ko yaluma sey to a ƴamimin to min gerɓi vidéo ni ngol waranima nonnon ta yejjutu waɗugo like ma bo mi wiya j'aime a habda aɗa waɗa like ha vidéo man ɗon ma ɗon nder ko ɓeddata sattinango min jokke min giya e lalle vidéo ji amin ɗi min gatta ɗi ɗo pottana on minon bo non may ɗo waɗa min gaɗa ko widitowago min gaddana on vidéo ji ɗi pottanay ɗi on nonnon bo ta yejjitu yahugo babal les babal comment section aya wanna min commentary ɗe je encourage ta min ma bo to ɗum ƴamol fere ko tindinore fere marɗa haje fu a yan ga bindana min mbiya min deydey nda ko marɗa haje nonnon ta mi ɗuɗɗina non surutu tokke min nder vidéo may ɗon jon deydey no katammi salorago. Sakiraɓe arande man woni to a mari haji ha ya nasta régla de probléme ji ɗiɗi tindinɗen a wawan nasta nder WhatsApp maɗa banni to ɓawa to WhatsApp maɗa maɓɓitake ɗum ɗume puɗɗirten en puɗɗira deydey ko larani hala réglugo hala stockage ma bo mi wi'a espace lawol ngol a tokkata ya wila message ji maɗa e lawol ngol a tokkata hefta e ɗum isingay groupe wa ko ɗum moye ɓuuri e ñamango ma espace ha téléphone maɗa be connexion arande man ɓurna nder meɗen fu to wari yiɗi nasta ha wila deydey message ji ɗi yewtitita be goɗɗo to wari nasti wawan wiya nasti ɗo misalu bana je oɗo ɗo mi wawan mi wara mi nasta ɗo mi wiya min wari babal effacer les contacts ɗo to mi wari mi wili ɗum ɓurna nder meɗen ɗo fu wilirta deydey message ji ɗi yewtitita be himɓe tammo deydey wili ɗum ha ɗum maɓɓitana ɗum e babal espace téléphone muɗum to na ɗum ɗo arande ma ɗo to a wari a mari haja nasta ya wila ɗum a waran dow ɗo nda ɗo ni alama ha didi tati a yiyata ɗo to téléphone maɗa ɗum e WhatsApp maɗa ɗum business ma yiyan ɗum toɓɓonta ton sai a wara mema dow majum ɓawa to a memi dow majum sai a wara babal paramétre ɗo to téléphone ma be anglais woni ma a laran ɗum setting a nasta dow majum ɓawa to a nasti dow majum ɗum waddanima sai a wara nda ha chatol ngol ni sai a wara mema dow magol ɓawa to a memi dow magol ɗum waddanima ɗo sai a wara nasta nda ɗo ni ɓawa to a memi dow majum a yiyan ɗum waddono tawi ɗum waɗa recherche déjà a laari ɗum fuɗɗi waddonogo yimɓe a laari déjà e ɗum waddowa ko déjà a laari ɗum wadda e ɗum hollan deydey himɓe ma bo groupe ji ɓurɗi ñamango en connexion jotta a laari e ɗum waɗa recherche amma en mbawa en potami mbiyen en ndena seto ɗum timmi ɗum fu jotta en gaɗa misalu arande tan jotta en daari nda oɗo ɗo awwal jibo a laari nda deydey espace ɗum o ñamaniyam ma bo mi wiya deydey connexion yu 16,5 mo sei tokki sei nda Amadou Bira tokki sei nda kubaruji duniyaru on daari to jotta to a mari haje a wila gotum nder majum jotta a wawan ngara nasta dow je awwal jibo ɗo banni mi nasta dow majum
ɓawo to mi nasti dow majum nda ɗum ɗum waɗi ɗum maɓɓitani yam ɗum holli yam nda de message je winda min gewtiri be mako 91 message nda contact je mi yerɓanimo ko o yerɓani yam ɗiɗi nda photoji de ɗi o yerɓani yam ko mi yerɓanimo 51 e ko nandi be majum nda video 4 nda de message vocal 548 message vocal e ko nandi be majum. An to a mari haje a wila ɗum sai a wara nda ɗo ni nda mi waɗa nden alama ɗo nda lari ɓe windi libre d'espace sai a wara mema dow majum. Ɓawo to a memi dow majum a lari ɗum waddi bindi boɗeji ɗo holli supermi sai a wara mema dow majum. Ɓawo to a memi dow majum ni a lari ɗum waddanima to a wari a memi ɗo ni diga ɗon a wili ɗum fu to min mi yiɗa mi wila ɗum ngam wodi de kujeji marre mahimdi min gewtidi be mako mi yiɗa ɗi mbilo to an to a wari a memi ɗo ni a wili ɗum heɓan de espace maɗa libre. Sai babal ɗiɗaɓal ngal a yata libre de espace maɗa a yaha wila message ji man ɗum sai a yaha gal kuje ɗo ha mes fichier aran man ni a wurto kuje ɗo fu a yaha nasta de application ji maɗa a yaha ɗaɓɓita nda application ji mai ɗo nda ngel gotel ɗo moi fu téléphone muɗum marangel mes fichier sai a wara nasta nder gotel nder mako accu mi nastana en min ngel mi tindina en be ngel arande ma ɗo to a wari a nasti dow magel banni sai a rena ngel maɓɓitanoma ça dépend de moi fu be je muɗum no maɓɓitanto min on dari de je am no woni min to maɓɓitanki am banni sai mi wara nda ɗo ni a lari toutes les fichiers sai mi wara mi mema dow majum banni ɓawo to mi memi dow majum a lari ɗum waddani am sai mi wara mi nasta ɗo mémoire inter kuje ɗo partager sai mi nasta dow majum a lari ɗum waddani am nda foldaji am fu jotta ɗum ɗume mi yiɗi mi wila misali en gaɗum ɗum message ji de GB WhatsApp mi yiɗi mi wila nda GB WhatsApp jotta sai mi wara mi nasta to mi yiɗi dow GB WhatsApp banni to mi nasti dow majum sai mi wara nda media sai mi wara mi nasta dow media man banni a lari nda ɗum waddani am jotta ɗo dede nda GB WhatsApp audio nda document nda image e ko nandi be majum ni nda stick nda video nda voice note to je marɗa haje fu a sufta wilugo ɗum ɗume marɗa haje ɗum audio marɗa haje na ko ɗum video ko ɗum marɗa haje wilugo sai a sufta a wila ɗum to a yiɗi a wila dede kala ko ɓe gerɗonoma ngal WhatsApp GB bo a lorto diga ɓawo ɗo diga arante ha wari nasti nda WhatsApp GB mai ɗo sai a wara mema dow majum a jogo a lari ɗum waddanima alama ko sai a wara a mema nda les ɗo to a taskitoto no ha ɓe windi alama supermi ɗo ha mi waɗani en alama ɗo banni nda kongel ma to mi memano dow majum a yiyano ɗum waddani a yiɗi ɗum waddani en supermi tum nemi dow supermi ɗo ni diga ɗum wilake to min wala haje wilugo ɗum ni ɗo mari message dede ɗi mi yiɗa wilugo to ɗon lawol koyngol ngol a tokkata wala wila kala message ɗi marɗa haje fu na je WhatsApp tan nda kujeji mai fere a nastan mbawa mbila kala ko marɗa haje fu ɗon lawol koyngol ngol a tokkata a wila ɗum dede ko larani hala stockage ma bo mi wiya espace téléphone maɗa heɓa libre ɗum warta téléphone maɗa hewata law jotta to sai lawol ɗiɗaɓol lawol dede ko larani hala yarani ko connexion mere a tawan jotta WhatsApp tan gatta amma a nasta WhatsApp seɗɗa jotta active connexion sai a tawa jotta ɗum timmi lawol ngol a tokkata a nasta ha wo'ina ɗum sai a wara a nasta ɗo banta ha nastuno arande man ɗo ni banni ɓawo to nasti dow majum ɗum waddonoto sai a wara a nasta babal paramètre to téléphone ma be anglais woni a laran setting sai a mema dow majum ɓawo to a memi dow majum ɗum maɓɓitanake ma banni sai a wara arande man ɗo sai a wara babal ha discussion banni to téléphone ma be anglais woni bo a laran babal chat sai a wara nasta dow majum ɓawo to nasti dow majum sai a wara nda ɗo ni a lari ha sauvegarde discussion mi tindinino en ha ɓawa vidéo ji meɗen caliɗi ɗuɗɓe mi andi ndari vidéo ji man ɗo lawol ngata tokkata a sauvegarde message ji maɗa ɗi gewtitita be yimɓe ko waɗa sanji WhatsApp ko téléphone maɗa heɓi probléme message ji maɗa fuɗɗorto to a tawan ɗuɗɓe nder meɗen wala haje maji ma sauvegardugo message ji mai wala ko watta ɗi sai a tawa active ɗum warta nde hiiri fu ɗum yandum sauvegardanamo message ji to sauvegardugo je ɗum sauvegardantama ɗon na ɗum connexion wanyo ɗum hosantama a tawan ɗum hosante connexion jur to sai a yaha a désactive ɗum ha a yano active ɗum to nasti nder ɗo man ɗo ni a wawan a yaha désactive ɗum mi yiɗa vidéo man ngol juuta kanjum waɗi mi yiɗa mi nasta mi wiya sai to mi tindini ɗum lawol koyngol ngol a tokkata a yaha désactive ɗum man ɗo to jotta sai en jaha en tindina dede lawol ɗiɗaɓol sai a lorowo ɗo man exemple accuma mi lorto ɓawo heɓangi on boɗɗum heɓa no pamirton a loro a nasta banni ma ha nastuno a wara babal paramètre banni to a nasti babal paramètre sai a loro a wara a nasta nda ɗo ni on dari liñol ngol sai a wara a mema dow magol banni a nasta ɓawo to nasti dow magol sai a wara nda ɗo ni nda liñ ɗo ko ɗum nufoto sai a wara nasta dow majum ko ɗum nufoto ɗo jotta a lari nda photoji ɗo nda photo audio vidéo be document a lari min miɗo désactive ɗum amma an to hakkila a tawan banni a tawan ɗum ɗo koshi banni ko ɗum nufoto ɗo to a koshi ɗum banni wattan kala hunde nde ɓe gerɓonima ko photo ko vidéo ko audio fu yottago majum sadi wala ko yali ɗum to connexion maɗa maɓɓitini ɗum télécharge an be hoore majum nonnon to sai a décocha ɗum banni
mantami acci ɗum ɗo to acci ɗum banni ɗo bo video man ko audio ko kuje ɗo je ɓe gerɓe ma to ɗum wari ɗum télécharge ta ko ɓe hoore majum an sei to an a mari haje télécharge go ɗum a nasta a télécharge ɗum ɓe hoore maɗa ngam to acci ɗum no télécharge o ɓe hoore majum ni en andi video ɗe no yarita connexion to kanjum ɗo jotta ɗum timminante connexion an a anda ɓe gerɓi video ɗo hakkila tawa nder groupe ji ko aɗo nder groupe ji jur ɓe ɗon gerɓa kujeji na a nasana ya a lara ɗum ma ko photoji kanjum yake feere a tawata yehi hebbinanima de mémoire téléphone anda ko hebbinama mémoire téléphone ko a tawa de photoji ɗi laftare ko video ji ɗi a andana ha galerie maɗa anuma ɗo kam diga to heɓi photoji ɗo a andate ha groupe ji ɓe gerɓi ɗum to sai a tabbitina a wari a décochi kukon ɗo kon fu sai a waɗa ok tan to a waɗi ok ni ça va jotta to a yiɗi a waran a waɗa ɗo ni a laari ɗo kanjum bo ɗum ɗo huwira dede ko larani wifi jotta a wawan ngara mema dow majum to a memi dow majum kanjum bo ɗum ɗo ƴamma to téléphone maɗa ɗo connecti be wifi kam ɗum télécharge photoji be audioji be videoji mai na ko kala wakkatire funa bon ayi wifi kanjum ɗum koye ɗum seɗɗa a foti a koca ɗum banni man ɗo a wiya to a connecti be wifi kam ɗum télécharge amma to a yiɗi dede kuje ma ɗe télécharge kanjum ɗo ɗum tan ɗum yarantama connexion maɗa dede je données mobile sai dai wifi ma tan dede wifi ɗum naftirta ɗum yarata to ɗo on lawol ngol a warata a tokka a désactive ɗum mi tammi yawa bandiraɓe fulɓe mi tammi on daari lawol koygol ngol aɗa ɗustata yaranego connexion ma bo a ɗusta dede ko larani stockage téléphone maɗa siwtake téléphone maɗa ko nde espace wala ngel heewi ɓe gerɓonima hunde habda télécharge nde jippatako ma bo a yerɓa hunde ɗum yahata ko nandi be majum mi tammi vidéo may ɗo ngol fottanima ta yejjutu waɗugo like nonnon to a abonayno bo mi tammi a aboni ta yejjita partage go lien man ɗo ngam to a partage lien man ɗo ha groupe ji maɗa je whatsapp ko facebook ɗuɗɓe nastan ngara ndara ma bo abona non may ɗo kanjum on ɓeddata min on bo sattinago min jokke min giɗi on ballitomin on kabda on abona dede ko ɗo be sumay timma min mari abonné mi haji abonné ma amin hewta ujunere yawa ngam may ɗo ballite kabde be partage go lien man ɗo e nonnon to abonayno an may bo habda abona to abonino bo kala vidéo min gadi a laari fo a partage lien man ɗo ta yejjita waɗugo like ɗum fu ɗum ɓurata hosugo ma minti gotel ko seconde 50 nonnon maraɓe haji nastugo groupe ji amin to aɗo lara vidéo ji amin ha youtube ɗo ɗuɗɓe nder moɗon yake feere ɗo ƴama min dede mi mari haji nastugo groupe moɗon je whatsapp on andi dede no ɗum yoɓayno nastugo groupe amin je whatsapp sai to goɗɗo nasti sai to yoɓi nden nasta ngam may dalila sumay ɗo min koytini ɗum min gartiri ɗum 500 marɗo haji nastugo fu amma ɗum je sumay tan nyande sumay timmini dede promotion may ɗo ɗum darake min gaddi ɗum dede je wallinde yugo dede saɗirmaji ɗi gontirɗen ɗuɗɓe nder meɗen bo maranno haji nastugo groupe may ɗo heɓa dede tinninoje goɗɗe ɗe ƴamoton min fu ko dede ko larani ko whatsapp ko facebook e ko nandi be majum ni a tawan goɗɗo ƴami min gaɗino vidéo may ɗo ngol salake ko min mbiya min loroto min gaɗa maɗum bo ɗum hunde on sande seɗɗa ngam may ɗo ngare kabde naste nder groupe may ɗo warta kala nde min gaɗi vidéo fu on daray heɓa ballidiren heɓa kugal may ɗo ya yeso mi andi vidéo ji ɗe ɗi min gatta may ɗo ɗiɗo pottana on ɗuɗɓe nder moɗo ɗo ewna ɗon bolwa ɗon mana ngam may ɗo kabde onon ma ballite ballidiren heɓa kugal may ɗo ngal ya yeso on jarama bandiraɓe fulɓe nda numéro amin ɗon numéro ji amin ɗi whatsapp dow maji matoton min to on mari haji nastugo dede groupe man ɗo on jarama wassalamu aleykum